Honɗum addu ma ɗo? Honɗum addu ma ɗo? Yarigol. Tantiyan no nder ga, an kadi ka defan problème fii Allah. Ari ɗo, an ɗum la faala yewtu moƴƴa mi billahi. An ko mayde faala waɗa la yewten ka suudu ga. Andi sina biran. Accu fii Allah tan ɓe waɗa. Fiki bunol la ngandi ɗo ko andata ko na fiki bunol. Ɓe andata ɗum, accu si yeeyigo e yiide to fii Allah. Joni noon ka yeyta ɗum yeyto mi alama yiide. Ɗaɓɓiti ma mi ari ga kadi fii yo yiidu on possible ni lawo ala ga. Hari mi ala ɗo golle ɗen ɗuuɗi la joni happo han janngo, janngo mi yaha. Accu tu yewte. O oye, janngo mi yaha. O habbo ɗum fii Allah. O accu an kadi fii Allah si ɓe yaha. O fi accu baga accu. Mi alama ko addi mi ɗum. Fati na fiki bunol. Joni si mi yeeyi, mi yeeyata toon, en yewtira, en yewtira toon. Mi haali ko na fiki bunol, si ɓe tawi lan ɗo na fiki bunol ɗum. Min kono kamɓe ɓe andata ɗum, min haɗa ɓe warira. Faala ma dewgal sunne fati. E Allah habbo awa joni mi yaha yewta, mi yaha kikiɗa tawa e lan ɗon kam mi wowi ɗon. Ala yeeyde ɗon joni. Hay so mi yeeyata ɗo, mi yaha e ɗon. Ɗum fotte. Billahi mi yaha alansaran so juulama mi yaha e ɗon. Fii Allah yiɗu ma, vrai. Min kadi min hawa gasi. Awa mi jaɓi yaw noon. Mi jaɓi. A jombi la, mi jaɓi yaw. O, mi yahay ɗon ka alansara. O, amo mi defata lan nan. Ko defata lan nan. Yimɓe goo kadi alaña. Maynude mo ɓeyno nder gaay, moynude lan ko jombugol lan mi fa, a fa. A ɗawtiti. Sole ma labi. Haala ko fi jombi jombi, maata min na wara. Kono ko nene ɓurani mi laamu. Min ko nene ɓurani mi mbuuɗi. Clément. Billahi, go woni, go woni, koy kola ka go fo, fo woy. Vrai yam banta woy, billahi wallahi tallahi, billahi wallahi. So min lan jiɓi goɗɗo wanganto, goɗɗo wanna mo piiji ɗin fof, accitana mo tan makko on. Har le na fii ko juuɓe labaɓe woni a ala yiɗi, ko juste parce que a yiɗi mo, o woni ka ɓernde ma, woni ka hakkil ma. Ara on fus ko ala ko yoɓitira ma. Sina bonnugol innde ma quoi. Min ko ingrat o. Kadi andi kon faala? Inoyi. Ko wonde ɗo hakkille men nde na goote quoi. Sikki, en fait, min ne ka sujet am ni ɗawni hors sujet quoi. Ka sujet jam. A anda programme am ko ɗum. Mi faala occupé ɗin problème ji ma fii juuɓe. Parce que mi yewti ma mi ronki. A ari ɗo. Ko programme addi en ɗo. Ça fait combien d'années en alaa Lagine? En ari waɗen piiji men, ɗin piiji men ni ko ɗum. Ko en accu quoi, ko en accu goɗɗum si hoten. Non, mais mi ndaari mi tawi na on projet goto ɓe ɗum quoi. Goɗɗum wonde en accu. En fait, faala ya occupé ɗin min na ɗen, na hakkille goto ma ɗum quoi. Ko woni, ko an bonni programme men, parce que na ɗum arduno ɗen. Andi ko ɗum. Ko arduno ɗen, non, so, ko arduno ɗen, sen iwi to ngari ko vacances wonde en ari. Ko min dani en ala fof. Sen iwi en arti ɗo. Taki ngar waɗugol was ko en mumini Allah ɓe ma ustaz ɓe. Mais non, ko fiɗugol arde en. Ko yande firta ko sati, min mi ari ɗo, mais projet an on, mi woni ma hande ko. Non, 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 sifa ɗum ɗon non, sa yi wona kuuɗo, sa yeyti après, anda wawi artutoyde an tun. Déjà o problème, ko nda haale fimu ɗo, min mi taggorejo ma on, mo partenaire jo ma. Min sayi min ko élément jo men depuis yaw, avant e yaw. Mais mi ari ɗo, mi éviti mo, mais mi wona cool quoi. Ɗi problème ji fof ko yetta ɗo wona ta yalta ko kanko. Min mi convaincaki e makko koy. Sikka o waɗa ɗum. Billahi min mi convaincaki. O wata, o wata. Sikka ko aigri jo a ton. O wonta, o wonta contre men jusqu'à ce point. Min sûr et certainement ko kanko. Mais min mi ittamo kanko quoi. Waɗiɗi. Min hakkilande ɗo ko ɗum ɗon jonni quoi. Waɗiɗi juɓɓen billahi. Ok. Joni nda ay ɓe juuɓe. Min quand même on ti ɗo souci mum woni ni ko no jonndirta en kunjum ɗo. Franchement, ɓay nan fena. Ah, ko gonga wi wowla mawɗo. Kunjum ɗo. Andi, au fait, ko ɓernde nde wawi lan quoi. Yehi kadi ha jiggol no faala lan fowlude mawɗo. Adidi. An feetere fo ma fo, feetere. Je me demande ko honɗum yiwɗa e ko jiw. Ko a tawata attirima ha a inni ko be jomba o. Ko giggol tum ɓay nan fene ni. Non, non, non. Giggol ala ka sora e goɗɗum ko fuy ala. Je suis pas d'accord avec toi. Ko a famata fi goɗɗum. Mi a boraki o yo jonna goɗɗum. Na fi goɗɗum. Adidi. Kono non fala an joni. Ah, zo, cool. Kan ɗo wonde cool parce que projet ma on min mi fala yi change on projet ma. Non, min ko jiwno mi c'est fini entre amen. Min bama haalni lan fof. Ari ha ko mi wonno wodi ɗon ka. Bama haalni lan fof. Ok. Faami. Ɗum ko yo makko ɗa habi. Faami. Koye copine, copine walata ka ko wonno de. Faami. Ko mi faala gérde joni. Faami. Ngo noon ko yampanni vrai. Ok. Kono ɗa, min jiwum bonna, jiwum feno, bonna ko inde goɗɗo, jiwum fodu fo on. Ah, rasta, min ɗo min, na original. Min ma ko tigi tigi. Life on ɗo, life on ko ɗum mawɗo. Kala ko ndaara, a tawɗa no moƴƴan ma. Waɗu, hannde ko ndaara na pay ko. Andi ko on taccuɗa ma, o ma ɓe yawɗe ngarɗen. En ari kadi on tawi ɓe on to ɓe woni. Non. Oyo life on ma jillindira e soɓe. Mais zo walata si andi min ko ngo mere wondi. Ɗum ko fus ɗon ka. Petit. E yewta après quoi. Non, abbo tun. Tun. Ah. Si ɗo andi min ko walata, si ko walata andi ɗum, na fus ɗon. Nanda. Mi wondi ɓiɗɗo no weli, laamu no weli. Ralay. Boss tawtoɗa ɗo a golli. A gayni hokkude coñci ɗi? Hiyande musude fuɗɗitike kadi. Onno? Hiyande fuɗɗitike lam musuɗo muɓɓal. Fewtal nga. Fii ƴeeno musude ma taw ka coñci an ɗin. Coñci ɗen ɗin fof tuune. Si ta ƴeene no musude ma ɗa, e moɗa faalama ɓoosa, e a walla kara, e wal tereji ɗi, e trewal, rewa e hoore ma ɗon, e feƴƴa. Ɗon ngal ŋooɗi tawi. Waɗo e ɗum de arani sa, ɓay coñci ɗi ɗuppete nani. Coñci ɗi nde uppete si ɗo acca tiiɗi yewre. Nene! Nene yo! Na. Are. Moodi. Tuma nodduɗa la wo min hara reedu andu no wi worño worño ko ndu. Jooɗe, jooɗe. Yo, kono ɓay na mi waaloto. Ko mi jooɗo, ko mi waɗi. On anndi ni mi wonno mi ɗa haala hay buy, mi ɗa bruit, parce que ni mi sella, on jente voix on no sangi. Ni mi sella, mi ɗa haala buy. Kono dalanda, voix on kara woni mi hettirde mo. Kono oɗo woni lan haa mi waawa feeduɗo. Ah. Dalanda yo kono mi to hoppu conci an ni, wo ɓaawo sella, ƴeeno Muusa mo. He, he. He, he, ko ndaari, ndaari. Ɓenno ɗum. A wuppaali conci ɗum. Hiyande min mi nike muusu golla nene. Mi o haalani lan ɗo, min ni mi yo. O mbo nene ma. A wuuri a bire. Min o mo won a yennude, o mo won a yaynude. Ko min woni nene ma. Na mi nene ma. A nani? Si a wuppaali ɗum. Nene ma ko wuurno, hay si ɗa mayde noon, a golle golle maɓɓe. Sa wuppaali ɗi conci. Sa wuppaali ɗi conci. Ko mi miiji konge ngal. Yawre nde yawɗami nden. Mi hollete min mi yawetaake. He, sa woltani lan wan kan mi dancay gal. Min mi ala muusuji e. Anda ko kono nangumani. Yandi selu o fi Allah e Nelaaɗo. Si Allah no hollayno lan yen seedi ɗo arana mayde. Si goɗɗo ari ɗo no faalama hay feetuɗo. Hara mo feeti ɗi ala ñalande. Sina mi okkay mo yo mi hirtoro kon jam. A sonji lan, a sonji ɓiɗɗo am on. Kono a hettay. Ɓay tun ko mi sina nene ma, mi sonjal nene ma. A sonji lan. Woni no ɗo e ɗiɗo ɗo. Ɗiɗon ke wuppede. Ƴetti ton kiɗi wuppoya. Hara no yaawi non. Mi gani, mi hay haala mi ɗi mi haalta. Conci ɗi e piile kadi ɗi wuppe haali la pos na wuppe. Fii haala. Ari ɗum on ci conci ɗi mbaɗa ɗum. Ɗi ronka la mi yaami ɗum no ɗo ɗi gootum gootum mi ndaara. Ɗi ronku la. Omo yaandi ka woni. Yo soodana e hoore makko tan omo. Yo soodu. Woni, ene, e ɗa kuulo. Koye mone ɗi wonɗa? Koye mone ɗi wonɗa? Ka yino ani feetinki, ɗi ronku pour la coñi ɗi ko hannde kono no ɓeerdirta. O yawa mo jonnuno ma. A mum ɗi yon ɗon. Ara mo sikka ko